be yonki miyiɗi ma mayram jona be bernde yam ko ndiyam be henduɗo waɗami accata bo yikkoma to mi heɓi fecare be ma mi falata bo komoye mi laray mo watte yaware sakko mi waylita ɓawo to ni dalila maɗa mi eftan bone yago wuro dayigo toɓe memi masiɓe ndenayam dole mi wara min mi watido mine ɓirengo gam a wara mi lara maɗa mayram jo pullo sirri ɓerdeyam an on a ƴowniyam hande mi notima jomoriya hunduko ɗo weli a hokkiyam je maɗa mi more gamma mi dayi wala yonanduji mi nanata sinaje ma dole ɓe ndara en dole ɓe acca en gam min be ma en dayi sammin be maɗa sanjata koko ɓe lappite yonkiyam tagadi maɗa dedei ne nangi ɓerdeyam min miɗon lara bana ɗum koyɗol ne yiide natiyam ɓerede ngam mi marata bo ɓilla to mi maɓɓita gite am dow maɗa toni aɗon ha yeeso am wala hunde je foti saglatayam miɗon marsori dow maɗa nda mi fami aɗo yurminayam ngam jotta kam mi latoto tefowo babal walugo ha ngendam am mi itti debbo fu ha ɓerde am se allo ha yonkiyam daga ɓernde miɗon tindine miyiɗi a fama jawabu man toni yawalaɗo toy mi lowata ɓernde gam acca wulgo ko moye be jemum amma an yotti hebbingo yelo am hande dandiyam mi baɗi gilangeru war hisnu yonkiyam ko ɗume ɓe walliru tata dalam min giɗoma nder bone mi nani mi laari idema ɓuri sembe ɓerdeyam gilo mi andi ha duniya wodi ko ɗon sagli bo hakkilo am yiide ɗum ngenam yendere feere latanite jewulgo mo woni nder maare kanko tikto amma bo ɗum ha am yiide ɗo wadda seyo wakkati feere latoɗa balamɗo fayinde ndam ɓe yiide misalman nandiɓe koydol sukaɓe kocen muñal to en kewi yiide gaden hakkilo je koce muñal to on kewi yiide gade hakkilo giɗaɗo ɗum mari ñaldere mako giɗaɗo ɗum mari ñalde mako giɗaɗo ɗum mari ñaldere mako